Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, on hiwrama hiwrango l'islam. En hewti ka duɗal men e mbel video ko galle Alhaji Ibrahima Bari. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o yurme ɓe, o naada ɓe aljanna. Kalmo ko min Oustaz Abdoulaye Ba Senike. Hiɓe fuɗɗanade en darsuji ɗin hande alkamisare nden ɗo ko darsuji tati woni ko ɓe woni en fiinude. Darsu mo wonɗen e fuɗɗorde on ko deftere Safwatu Tafasir nden. Darsu ɗimmo on ko deftere Suwaru min Hayati Sahaba. Darsu tammo e mo hombirten darsuji ɗin on ko Tafsirul Qur'ana on. Haray ɗen fewlino ka Suratu Zariyat. Haray musidɓe julɓe ko toli men e darsuji ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى قال: يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. O wi, yuhaddimuna, hiɓe yirbina, buyutahum, cuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe yirbinira, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, kamɓe e hoore maɓɓe, kamɓe e ko'e maɓɓe, mina dakhili, ka nder cuuɗi ton ɓe yirbina. Wa aydil mu'minina, kadi julɓe ɓen kadi yirbina juuɗe mum ɗen, cuuɗi maɓɓe ɗen, minal khariji, telen makka ɓaawo. Allah ka yaasi, julɓe no yirbina cuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe kadi yirbina nder ton, fii ka julɓe on hoɗu e majji kamɓe kadi ɓe yirbinande. Qala al mufassirun, firɓe Qur'an on ɓe wi'i, kana laatino Banu Nadir. Banu Nadir en qabla ijla'ihim, ko adi yaltugol maɓɓe. Adi ɓe yaltinede nokku ka ɓe woni ɗon. An diyarihim, ka galleeli maɓɓe. Yukhribuna, ɓe yirbinayno, buyutahum, cuuɗi maɓɓe ɗin. Wa yaqla'una, ɓe ɓorayno al umda, doose ɗen ko ɓe darniri kon cuuɗi. Piliyeeje ɗen wiyete al umda. Wa yanqiduna, hiɓe hoɓɓitayno, ɓe fentayno as-suquf, ñappoɗiji ɗin e pilafonji ɗin fof. Ɓe ittayno, ɓe jorta ka leydi. Wa yunaqibuna, ɓe tufayno kadi al-judran, maadiji ɗin. Fi hen ɗum, li alla yaskunaha, fi wota huɗo e majji, al-mu'minuna, ɓe ɗo gonɗinɓe, ɓaawo nde ɓe yalti. Ɗum ɗo noon fof noon hasadan ka haasidaaku, minhum, immorde maɓɓe, wa bughdan, e ka ngayngu. E ka añugol. Wa kana al-muslimun, laato julɓe ɓen, yukhribuna, ɓe yirbinayno sa'iral jawanibi, bannge cuuɗi ɗin fof, min zahiriha, ko feeñi e majji kon, walla ɓaawo. Li yaqtahimu, ɗum ko fii yo ɓe naatu. Usunahum, kamɓe kadi fii ko ɓe naatu ka cange ka ɓe wonno ton, ka ɓe sangi ton, ka kuuruuji maɓɓe. Kamɓe ko ɗum no yirbinande fii no ɓe naatira nder ton, ɓay ɓe no sagini nder ton, no ɓe hiwiti nder ton. Allah noon daali, "Fa atabiru, taske ya ulil absari, kono joomiraaɓe giɗe." Gite haqqille ɗe wona wiide absar. Ay, fatta'idu, waajite, waajitoron bima jara alayhim, e ko dogi e maɓɓe kon, ya zawil uquli, kono jom haqqillaaji, wal albaabi, ko ɗum woni e haqqille, marɓe nendi haqqille ɗen, ko wiyete ko lubbu, ko nendi huunde nden, marɓe ɗe haqqille ɗo ɗen, yo tasko moƴƴa. Allah on o daali, "Wa lawla an kataba Allahu alayhim," sinano ko Allah farlude e hoore maɓɓe, aljala, ngol ɗo yaltugol, ay, "Wa lawla anna Allah," sino Allah, sinano Allah Ta'ala to ɗon, qada alayhim, o ñaawi e maɓɓe, bil khuruji, yaltugol, min awtanihim, immorde ka koɗanɗe maɓɓe, ma'al ahli, ɓe yalda e ɓeynguure maɓɓe, sonnaaɓe maɓɓe, wa awlaadi, wal awlaad, e ɓiɓɓe maɓɓe. La azzabahum, o lettayno ɓe, fi dunya, ka aduna ga. Ay, la azzabahum, o lettayno ɓe, fi dunya, ka aduna ga, o lettira ɓe ɗum bi sayfi, kaafaaje julɓe ɓen. Kama fa'ala, ma kama fu'ila, on warano non bi ikhwani, musidɓe maɓɓe Bani Qurayza. Bani Qurayza, on anndi taban ko ɓee ɗoo tawo, ko ɓee ɗoo sakkiti yaltugol ton. Ko ɓee ɗoo sakkiti yani ukkondireede, kamɓe Alyahuuda en. Anndi ko adii firtude ahadi nin, ko ɓe haaldi kon, ko Banu Qaynuqa. Banu Qaynuqa, hakke ko ɓe haasi ɓee ɗoo ɗen julɓe, ko anta ɓe ko añuɓe diina kan, ɓe yani e debbo, ɓe wirti mo e hoore tooñe. Ɗum woni sabu maɓɓe ɓen no yaltineede. Bon, jooni Banu Nadir ɓee ɗoo kadi, tawi ɓe formi complot fii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum ɗon feeñi, ɗum addi ɓee ɗoo kadi ɓe yaltineede. Jooni non Banu Qurayzata, ɓen non sakkita e ukkondireede. Ɗum le ko waɗi ko fewndo ko Ghazwatul Ahzab. Hiɗon anndi ɓe windi, ɓe jonni nulal ka Nulaaɗo wonde ahadi ko ɓe haldunoo ko wonde manala ko ɓe alliance, ta gooto maɓɓe haɓo oya, ta gooto wallu haɓoowo oya. Ɓe wi'i kamɓe ɓe firti ɗum. Ɗum le ko ɓaylu Quraysiyanko en e kala heefra e mooɓondiri telema guluuji 10 argol ñuggutugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam on Madina, kanko e sahaaba en. Fewndo ka sofi ɗon, ka malli ɗon, ko ɗon ɓee ɗoo kamɓe kadi Banu Qurayza firti ahadi ndin. Idan, ɓe wi'i Nulaaɗo sallam hannde kadi ko ɓe haaldi kon ɓe firti. E miijo maɓɓe sikkuno ɓaawo nde fof o arani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam gaɗa e gaani bannge ɗen fof o ari. Alyahuuda en sikki awa wonde mannaala, ɓe waaway Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam on. Ko ɗum addi ɓe firtude ahadi ndin. Kono Allah subhanahu wa ta'ala on, ma sha'a kana, ma lam yasha lam yakun. O okkinaa ɗon polgal. Nde tawnoo ɓe ari ɓe huɓɓiti saare Madina nden, ɓe installike toon, nden ɓe tanƴini wonde mannaala ɓe naate, ɓe mula saare nden. Allah subhanahu wa ta'ala itti henndu mbarndu doole. Ɓe ñuggiti kala haymeeji ko ɓe waɗi, tilisooji fof ndu yaade mum, hay wureeje ko ɓe saggini fof ɗum ndu liɓi. O bugi kadi kulol e maɓɓe. On sey no mbano, on sey on tuma no ɓaa ɗum waɗi. Tawi ɗum no feeñanaali ɗum Banu Qurayzata en, wonde ɗum no warray noon. Sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓe aɓa on tuma dogi, ɓe hooti, ɓe huli. Allah bugi kulol ka ɓerɗe maɓɓe. On tuma na ko hendu waɗunoo. Ɓe maaki ta gooto mon juuɗe alansara sinaka Banu Qurayzata en, firtuɓe ahadi ɓe. On sey no anndi ɓe, ɓe yahani ɓe. Allah hokki ɓe kutu maɓɓe. On anndi ko Sa'ad bun Muaz, no sallam maako no, yo ñaaw fii maɓɓe. Ko on ɓe gerdete. Tawi ko kamɓe on ɗo wonno alliance, ɓe weltori moƴƴa ko tawi kon ko on ɗon waɗa. On ɗon inni kanko ñaawoore makko nden, ko kala mo leeɓi fuɗi e laɓorde muɗum, haray ko on ɗon ko hirseteeɗo. Si fewndo ko ɓe firti on haddi ni, naa ka hana firteede. Nulaaɗo sallam maaki de ñaawde Sa'ad ñaawi ɗo ɗen, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala Nulaaɗo makko o ñaawi. Ɓe warano moƴƴa, warngo moƴƴa kamɓe Banu Qurayza. Kono ɓee ɗo kan, sinaano ko ɓe yaltunoo kon kadi, kamɓe kadi ko ɗum ɓe heɓaynoo. So ko ɓe heɓunoo kon, kono Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum o wini sinaano ko farlunoo kon e maɓɓe ngol ɗo yaltugol, kamɓe kadi ɓe heɓayno ko Banu Qurayza heɓunoo kon. Wa lawla an kataballahu alayhimul jalaa. Sinaano ko farlunoo maɓɓe kon ngol yaltugol, la azzabahum, o lettayno ɓe, fi dunya, ka aduna ka. Ay, la azzabahum, letta ɓe, fi dunya, ka aduna, bis sayfi, kaafaaje ɓee ɗo julɓe. Kama fu'ila. So tawi woni kono ɓe gerdano kon maɓɓe Bani Qurayza ɓen. Sey ɗum ko ma fa'ala, wano Allah kadi waɗa noon, hala sey ko fa'ala woni bi ikhwani si maɓɓe min Bani Qurayza. Yani, walla hono ɗum fil akhira, ka laara kadi azabu naar, lette yiite. Kono ɗum ka laahara, azabu naar. Ay, walla hum noon ɓe ma Azabu dunya, wonde ɗe lette aduna ɗo ɗen, azabu lette jahannam. Al mu'abbad, ganduɗa hoore makko poomen ɗantenge, lette duumi ɗen te mu'abbad, poomaɗe wonde, ɓe wonde lette ɗen. Zalika ko janta ɗo ko bi annahum, sabu kamɓe, shaqqullaha, ɓe lundike Allah wa rasulahu, e nelaɗo makko. Ay zalika jala, sabu ngol ɗo yaltugol, wal azab, e ɗe lette, bi sabu annahum, wonde kamɓe, khalafu, ɓe lundike, khalafullah, ɓe lundike Allah. Wa aduhu, ɓe añi Allah, wa asaw, ɓe lundike, ɓe yeddi amrahu, yamrore makko nden, wartakabu, ɓe faggitike, martakabu, kon ɓe faggiti, min jaraim, e kirimji. Andi, jaraim ko boneji jani, molanaɗi, wa naqadin firto ko kadi, wa naqadin lil uhudi, e firto ko ahadiji ɗin fi haqqi rasulihi, e haqqi Nelaɗo, ko ɓe hawdi ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe firti ɗum. Hannde ka ɓe hotno majjita kañum laaɗo ɗon, ɓe noddinoɓe, ɓe yewti, ɓe inni ɓe joni hay seyna e dina wata ɓe woni kamɓe. Baɓe haray ɓe jaɓali naati Islam on joni haray, ɓa ko saare wotere ɓe woni. Yimɓe wonu, ɓe hiwa saare maɓɓe ni, hara ɓe jaɓali goto aran, haɓa ɓe ɗon. Taw ɓe sembin, saɓe, ta goto ɓe sembin aran haɓugol ɗon. Ta goto wallu oya e hoore oya. Ɗum woni hunde wotere, ɓe fottani ɗum. Kono ɓe noon, inte Bani Qurayza, ɓe acci ha kammali ɗum, ko on sey exemple, ɓe sikki Nelaɗo on wawete, kamɓe sahaba en, on tumanna ɓe inni, ɓe firti ahadi ni. Ɓe haalduno ko wonde ko ɓe, wota ɓe accu goɗɗo naata, bonna saare maɓɓe, ɓe haɓa ɓe ɗon ɗen, kamɓe ɓe firti ɗum. Ɗum kam jeeya ko bone wonannoɓe. Ɓa, ko ene muuɗo, ko wiyete ko miijo e muuyɗe no serti. Donc, ɗum woni, wa man yusaqillah. Ko ɗum woni, wa man yusaqillah, kala lundiɗo Allah on, fa inna Allah no Allah shadidul iqab. Ande ni Allah ko sattuɗo lette, wonande on lundiɗo yamrore makko nden. Ayi, wa man yukhalif amra Allah, mo yamri, mo lundi yamrore Allah on, wa yu'adi dinahu, o añi diina makko kan, fallahu Allah, yantaqimu minhu, Allah lettay mo. Li anna azabahu, sabu lette Allah on shadidun ko tiiɗude, ko sattude. Wa iqabahu, lette makko ɗen alimun ko muusuɗe. Wa kazalika, ko noon kadi, akhaza rabbuka, nanngal joomaɗa ngal, iza akhaza al qura, so nanngi saare, yani yimɓe saare nde wona, wa hiya zalima, hara ko tooñude. Yo noon so innama saare tooñude, en anndu ɗum ɓe on tooñoɓe ɓen. Kono ma yimɓe ɓen kadi saare to woni, si innama saare nden, hara majorité on ko tooñoɓe. Inna akhzahu, tabiti nanngal makko ngal, alimun ko muusungal, shadidun ko sattungal kadi. Suma ɓaawo ɗum akhbara ta'ala, Allah to ɗum humpiti, yani o andini, anna kulla ma jara, wonde kala ko dogi ko minal mu'minina, mawɓe ɓe gondiɓe, min qati inna, nakhili, e taƴugol ɗe tamarooje, taƴugol ɗe tamarooje, ka bindeje leɗɗe ɗen, o hiraaqi e sunnugol baade yoga al asjar leɗɗe al musmira rimuɗe, fa innama kana ko laati de bi amrillahi ko yamrore Allah subhanahu wa ta'ala, wa iradati faanunde makko, kanko Allah yamiri yo ɗum waɗe. Fa qala, o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ma qata'tum, kala ko taƴi ɗum min linatin, immorde e tamaroy, aw taktumuha, ma accu ɗon ɗi qaymatan ko ñiiɓuki dari, ala usuliha ka bindere makki, fa bi idnillahi, haɗa ko e ndunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ma qata'tum ayyuhal mu'minun, kala ko taƴi ɗum onon ɓe gonɗinɓe min sajaratin immorde leggal nakhilin tamaro, aw taktumuha, ma accu ɗon ngal, kama kanat, no ngol woniri noon, qaymatan ko ñiiɓungal dari ala suuqiha, ka bindere magga. Fa bi amrillah, haɗa ko yamri Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah yamiri on. Wa iradati faanunde makko, wa irda e weltingol, wa irda o kadi, ko ɗum o rida o wela e makko kanko subhanahu wa ta'ala. Wal yukhziya, ko fiyo hoynu, al fasiqina, fasiqiyan. Ay, wal yukhziya, ko fiyo tikkin al yahuda, al yahuda en. Naam, wa yuzillahum, kadi o hoyna ɓe. O hoyna ɓe no ɓe gatti sabu taƴugol asjarihim leɗɗe maɓɓe ɗen. Wa nakhilin tamarooje maɓɓe ɗen. Qala Razi, o ɗo wi Razi, al ma'ana, ma'ana on, innama azina ta'ala, andu ko newnani Allah fi zalika e ɗum, masala ko Allah newnani ɗum ɗon, hatta yazdada, ko ha ɓeydo, khaysal kuffar, tikkere ɓeydo hefraɓe. Wa tada'afa, lo, ɗum woni sowondira, hasratuhum, Ninsa maɓɓe o. Adaa'at hasratuhum, ninsuuji maɓɓe ɗin hannde kadi. Tawno on an neɗɗo on, a dépensi sarɗen. A yarni mo haa o njanɗi, o ɗo fuɗɗi remude, yi'ugol ɗum no soppe, hiɗa ɗon. Han? Ɗum haray dey waɗay haa ɓernde maa nden tigi tigi o metta. Han? Kono si ko tension nanngu ma fewndo, han? On tigi haray fay hatta, o yanay tension e ɗum, yanay crise. Ka son jawɗo. O wi'i noon, bi sababi, sabu nafaaz, siinugol hukma ñaawoore a'daa'ihim, ayɓe maɓɓe, fii a'azzi, e ka ɓuri teddude, amwaalihim, jawle maɓɓe. Tawi woni, ɓay ko julɓe woni ayɓe maɓɓe, ko ɓeyta ko ɓen ɗum woni waɗde ko faala e ɗeɗo ɗiɗo awruuji maɓɓe, ɗum zuway ka ɓerɗe maɓɓe, satta ka ɓerɗe maɓɓe moƴƴa. On sey qaala al mufassiruun, o wi'i noon ɓe firɓe Qur'an, lamma hasara, nde atakuno, maa nde huɓɓutuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bani Nadir, nde ɗo fedde Bani Nadir, kan laatike ba'du yoga ashaaba, sahaaba en, qad sara'a, gondi fuɗɗi, naatani yaqta, no taƴa e ɗo leɗɗe, no taƴa, o yuharriku, no sunna, fi nakhilihim, e tumarooje maɓɓe ɗen, ihanatan lahum, e ka hoynugol fii maɓɓe, wa ir'aban, e ka hulɓingol, wa ir'aban li qulubihim, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Fa qalu, ɓe wi'i, ma hadha al ifsad ya Muhammad? Ko honɗum woni nde ɗo bonnere? Ngol ɗo bonnugol, ko honɗum woni ɗum ɗo Muhammad? Innaka, no an, kunta, laatino, tanha, hiɗa haɗayno, anil fasad, kay bononda. Fama baluka, ko no fiyaake ma, ta'muru, yamira, bi qat'il ashjar, taƴugol e leɗɗe. E leɗɗe ko honɗum waɗuma? On sey fa anzalallah hadhihi al ayat al karima. Allah tippino ɗo aya tedduɗo. Wa ma afa Allahu ala rasulihi. Kala ko Allah on rutti nulaaɗo makko, minhum, e maɓɓe. Ay, wa ma aada Allahu, kala ko Allah rutti. Raddahu, o artiri, ghanimatan, kunu, mayma ngalu, ala rasulihi, min amwali yahud, immorde jawle Yahuda ɓen Bani Nadir. O jangi oɗo aya o tippini. Wa ma awjaftum, kala ko dogin ɗon, alayhi, e muɗum. Fa ma awjaftum, doginaali, yani on yaccinaali, alayhi, muɗum, min khaylin, pucci, wala rikab, wona mbaɗɗateeriji goo. Ay, lam tasiru, on naɓaali, tusayiru, on naɓaali, lam tusayiru, on naɓaali, ilayhi, muɗum, khaylakum, pucci mon ɗin, wala rikab, wona mbaɗɗateeriji mon ɗin, wala ta'abtum fi tahsilihi, on tampaali fi heɓugol ɗum. Qala Qurtubi wi'i, yuqalu, no wi'e, wajafal ba'ir, wajifan, yaccike gelomba yaccagol, iza asra'a sayr, so yaccike yaadu mum, iza asra'a sayra. Wa awjafa sahibahu iza hamalahu. Wa awjafahu, yaccinimba, sahibahu, wonduɗo mabba o, masalan, waɗɗiɗo ma on, iza hamalahu, so o rondimba, ala sayri, dogudu, asari, yawndu. Ani woɗi no warrete, ɓurtuɓe pucci ɓen, fii no ngu yaawira, kanko tun woni koye ngu hawji, no woɗi kan, programme mum no yaarata. Fii yo ngu yaaw yahude, dogude moƴƴa. Ɓurtuɓe no anndi ko on to ɓe memata, ko on ɗum watta, ɗum waɗa. Ɗum waɗa. Jooni noon, wa rikab kadi mbaɗɗateeri, ma yarkabu minal ibli, e kon ko ɓe waɗɗoto. Rikab on koɗo, kon ko waɗɗoto minal ibli, min e ngelooɗi, hara na ɗum ɗon, hara wona ɗuma, wona pucci. Wal maana, maana on, lam taqta'u ilayha, on taƴitaali faade muɗum suqatan yaadu, wala laqitum, hawraali be muɗum harban hare, wala mashaqqatu na sattende, wa innama kanat minal madina, ko laati immorde Madina ala maylayni, immorde mayli ɗiɗi. Mayliiji ɗiɗi. Anndi mayli gooto no ɓuri kilo gooto, no ɓuri. Mayli no ɓuri kilo ɗuuɗude. Woɗɗugo. O inni, faftataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo on udditi ka Banu Nadir ɗo ɗen e sulhu. Ɓe négocie, waɗi sulhu. So wiyama sulhu, hara piro waɗaali. Wa ajlahum, o yaltini ɓe, anha, e nde saare ka ɓe wonno, wa akhaza, o ƴetti, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen. No wiyetee fay'u. Ko mbiyetee kon, kono hoyri, ko ko pira kon, Ɓe darti, julɓe heɓi hetti jawɗi ɗin, ɗum wiyete kono hoyri. O wi noon, fa ja'alaha Allahu, Allah waɗi ɗum ɗo li Rasulillah, wonande Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, khasatan ko hefti, yada'uha, mo waɗa o fay'u ɗo, haysu sha'a, ka o faala o. Fay'u on kan e kono hoyri on, programme no serti ka, ɓe no sendirte non. Ko ɗum woni, walakin Allah, kono Allah yusallitu no wurta, rusulahu, nulaaɓe makko ɓen, ala man yasha, ɓe o muuyi wurtude e mum. Ay, walakin kono kanko ta'ala to ɗon, min sunnatihi, no jeyaa e sunna makko, an yansura, nde o wallata rusulahu, nulaaɓe makko ɓen, bi qazfi, sabu bugagol arruba, kulol, fi qulubi, ɓerɗe, a'da'i, ayɓe makko ɓen. Min ghayri, ko aldaa, an yuqasu shada'id, nde ɓe hawrata e satteende, al hurub, hare nde. Hara ɓe suusa dartaade julɓe ɓen. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadir, mo hattani. Ay huwa ta'ala, Allah towɗo on, qadir, mo hattani, ala kulli shay'in, dow kala huunde. La yughalabu, o fooletaake. Wala yumana'u, o haɗetaake, wata mo haɗude. Wala yu'jizuhu, ronkintaa mo shay'un, hay e huunde. Summa rewti bayyana ta'ala, Allah towɗo mo ɓangini hukma ñaawore al fay'u, ko wiyetee kon fay'u. Ammatan, no huɓɓitiri, wa huwa ɗum, ma yughni, mo hulɗu, al muslimuna, ko on ko julɓe ɓen alɗinori biduni harbin, hara na hare ɓe waɗi. Walla ɓe gerdaali, ɓe darti, ko wiyetee al fay'u. On hawri ɗum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ko fanɗaane? A gasi? Ay. Si wawa mare fanɗa. Na. Alaikum salam. Aywa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Todde ka deftere men, Sura men Hayati As-Sahaba. En jannga fi Uqbata bun Amiri Al-Juhani. Hannde, o jeyaa ko jannguɗen darsu makko on. Ɓaawo Nulaaɗo seedike Madinatu Munawwara, ɓe feri Makka, ɓe seedike Madina, tawi kanko daal mo wondi e daabeeji makko ka fulawaaji maɓɓe to mo no e damme. Jawdi fof ko mari ko ɗin. Tawi ko noon sikiliti, o ɗin no ɓeydora aanni mo. Tawi noon haa kanko no kamɓe wondi e woɓɓe. O inni kasi yaha o wujjoni kanko, o wawi nda jentagol ko Nulaaɗo maakata kon toon, o wawa ndarande, aynande on tin dame makko ɗin. Ɓe haaldi ɗum. Kala yahuɗo kanko hoore mo wakkili aynugol dammi yahuɗo on. Ay, li anni kuntu sadidal isfaqi ala ghunaymati. Ko sabu min miɗa tiiɗi e giggol, yiɗugol dammoyankoy min an atrukaha li ahadin, ndi mi accite ko ɗo aynanankoy, tigi tigi on tawi min welata ɓernde an accugol toon goɗɗo ko hoora, o aynanammi koy. Sabu noon hen ɗum hulta goɗɗum waɗude. An ene woni ko Pulaar meɗen, nulal ko teppere ɓuttintana ɓernde. Nule gono toon. Kanko noon tawi ko yimɓe ɓen, ɓe wonde ɓen si yahi kan, o waaway aynande ɓe damme maɓɓe ɗin. Kono kanko, tigi accu ko damme maɓɓe noon, ɓe aynama kanko e ɓernde makko walaaki ɗum. Walla noon koye fii makko eno seeri ka ɓernde makko moƴƴa. Ko ɗum tuma mari ko wiyetee kon keye fof. Summa rewti tafiqa ashaabi. Naati wondiɓɓe am ɓen yaghdu no dawa, alwahidu minhum ba'da al akhar. Oɗo sey ngal, oya kadi yahuda. Ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaha ka Nulaaɗo on, Madinatul Munawwara, ɓe jento yewtere. Ay Nulaaɗo kan, ka saare Madina ɗo wonno, na wonno, ɓeyɗa ɗon ka fulawaaji wonno, no ayna toon daaɓe hoye maɓɓe. On sey, wa yatruku li, on ti accanammi, ghanamahu, dammi makko ɗin, ar'aha lahu, mi aynana mo ɗi. Mi aynana ɗi moɓɓe amen. Fa iza jaa, so arti, akhadhtu minhu ma sami'a. O nani ko Nulaaɗo, o yeeto lam ko Nulaaɗo no maakude, comme si yahuɓe ɓen, si heyi kañum men ko anndugol ko ɓe maakata, ɓe ara ɓe humpita mo ko Nulaaɗo maaki ko. Wa talaqqaytu anhu, mi hendo junngo on ti ma faqiha, kon ko o faami, junngo Nulaaɗo on, lakinnani kono min, ma labistu, wuri mi ɓooyaali, ma wuri mi ñiiɓaali, an raja'tu, mi arti ila nafsi, e wonki an kin tigi tigi on, mi miijiti, fa qultu, mi inni, wayhak. Ekka o yurmeende maaɗa. Ɓe go inni waylu mum woni ko bone, o wahe kon ko bi maana atarahum. A min ajli ghunaymatin, ko fii dammuy, la tusminu, koy fayinta, wala tughni, koy alɗinta, koy duncata, tufawitu, kono fuutini ala nafsika, wonki maa kin suhbata wondugo Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam on. Ɓe watta haa ronka wonde Nulaaɗo. Kono noon so ɗum buyno woɗɗo. Tigi koye woɓɓe no haɗi, o haɗɗoɓe haa julla jama. No haɗi haa juma fenno juma yahete. Biro e woɓɓe ɗo no haɗi, ɗum no haɗi ɓe jokkere enɗam. Si weeti ka toon wonde awrude ka biro he. Jooni noon, o arti e hoore makko, o taski, o miijiti moƴƴa. Ay wonkin si no miijito, haray toujours ko kanke tigi felta hoore makko. Ko ɗum o anndi Allah no innen, balil insanu ala nafsihi basira. Si on tigi miijito tun haray, o yiyay programme uji ɗi. Si on tigi miijitotooɗo. Ko ɗum tagungol, no jeyaa e huunde important wonande neɗɗo. On tumanna, o wi'i, e hara koye dammoy koye fayinta, koye duncata, ɗum haɗata, watta haajoro, ɗum haɗe wondu e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam o. On sey wal akhza anhu, e janngugol junngo makko, musafahatan, tondu e tondu, min khayri wasitatin, harana intermédiaire, harana goɗɗo woni hakkunde mo, na yeeto goɗɗo on ara yeeto ma. O wi'i ɗum hoore makko. Summa takhallaytu an ghunaymati. Mi yeewi gay dambol an koy. Mi yeewi, ko ɗum woni mi laaɓi e makko e few. Amma tawi to sen mi yehi ilal madinati, faade Madina, ka ɗum ɗo wonno. Fii hen ɗum li uqima fil masjidi, fii mi ñiiɓu ka juulirde. Bi jiwaari e kawtirgo Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun, laataaki Uqbatu bnu Amirin, Uqbatu bnu Amir al-Juhaniyu, yakhturu lahu ala bali, no jola e ɓernde makko. Hina ittakhadha hadha al-qarara, saanga nde o joginoo nde ɗo ñinnde, tabbintinande, al-hasima, taƴunde sikke, al-hasima wonde pellital, annahu sayaghdu, wonde o wontay, ba'da aqdin min az-zaman. Ɓaawo aqdin telema duuɓi 10 e zamanu, aliman wontay ganndo min akabiri ulama'i as-sahaba, jiyaaɗo e ɓurɓe mawnude karamokooɓe sahaba en. Wa qari'an kadi min suyukhi al-qurra. De qurra, e wawɗo janngude Qur'aana no janngirte, no immorde e saykuɓe janngooɓe. Wa qa'idan, e ardotooɗo kadi min quwwadi, e ardotooɓe al-fathi, uddugol al-marmuqin. Te marmuqina ko ƴeeweteeɓe, ara kala ko woni yalti ɓe noon to ɓe wontiri. Ara kala noon ba, e ɓeyɗa. Ay no waɗi ɓe ƴeewetaake. No woodi goɗɗo goo si innde makko wowlaama ɗo, ɗe fof ina e ɗiɗo. Ɓen no woodi, hatta laana ɓen no woodi. A anndi Mujjata bun Sawrin to de, si innde makko wowlanooma, hakke ko marno mirin. Kefraaɓe ɓen, ɓe sikkani ɓe no honto woni. Ha, ɓe sikka mogo maɓɓe ɗon, hakke ko ɓe ɗeƴƴi fi makko. Mujjata bun Sawrin, en anndi kanko, won ardino oya guerre, waɗ ɗon Tustar. Tustar, ka Farsiyankoɓe ɓen ɗon. Hurmuzan ka nangano, kanko o mayno ko ka gere. Neene gooto makko, on singa makko, anndi o maayi ka gere ɗon, kono o suuɗi fure, o yiyataake ɓe manala. O maayi, gooto makko maayi. Fii hen ɗum, Fii ta ɓe esi woɓɓe ɓen, Alexandre ardi ɗon feƴƴini woɓɓe ɓen, ɓe décourage hare nden. Ko ɓaawo ɓe nangoyaama ɓe inni koto makko on, o fottino lajal. Anndi Abu Musa Asari, ko ɗon ɓen ardinno. Ɓaawo nde Seydina Umar o immini Abu Musa, ko on woni qaa'idul am, Abu Musa al Asari, wonno fewjude. Kono ko on ɗon o yamirno yahugol taw yaka e won ɗon, o anndi janngi qissa mum ɗon kadi ma. Izan, fa kaza. Ko ɗum waɗi goɗɗo anndaa ko aroyta. Ay, kanko en, o anndaano ɓaawo duuɓi seeɗa ni, o wonday karamokoojo ɗee ɗoo mofte jeyaaɗo e karamokooɓe sahaaba en, wowɓe kadi janngude Qur'aana. Anndi janngo Qur'aana kadi ko dokkal feerewal noon kadi. Buy no waawi firugol, ɗumanno kono heɓugol hito welngo, jannga Qur'aana no janngirtee noon, ɗum kadi ko hiba. Dokkal. O jeyaa kadi e ardotooɓe yahugol jihaadiiji, o woni e jeyaaɓe heen ɓe, e ɓen ɓe tawata almarmuqiina, ƴeeweteeɓe, o waaliyan kadi gouverneur ɓe min wulaatil Islam, jeyaaɓe gouverneur ɓe Islam, alma'dudiina, linteteeɓe. Wa lam yakun, laataaki, yatakhayyalu mujarrada takhayyuli, o naali miijo, miijogol tun, wa huwa yatakhalla, wonde kanko emo terto an khunaymatihi, gay demmoy makko koy, wa yamdi, o yaha ilallahi, faade ka Allah wa rasulihi, Nelaaɗo makko on, annahu sayakunu, wonde kanko mo fay wonugol tali'atal jayshi, hooreejo konu, masalan, tali'a ko yeesoojo on ka konu, allazi on yaftahu, mo no uddita, ummi duniya. Neene aduna on, o noon ko Dimasqa. Maana ko ɗum Bashar al-Assad laami fewndo o. Ɗon haa ɗiɗiyanko na himɓe ɗon ko hatta ɗaana. Jooni noon ko yaftahu um al duniya, o yimma aduna on, Dimasqa, no ɓe ardiri noon. Kono anndaa noon enen ko jannguɗen ko Ummul Qura on ko Makka. Wa yattakhizu li nafsihi, o jogano hoore makko daara galle bayna riyadiha, hakkunde beeli toon ɗin, an-nadira, yani oɗo riyad ko jardin ji jalbuɗi inda baabi Tuuma, dammugal no wiyee Tuuma, baabu Tuuma. O noon ko ahadu abwaabi Dimasqa. Ko gooto e damme Dimasqa al Qadima, wiyeteeɗo noon ko ka ɓooyi. Wa lam yakun, laataaki, yatashawwar, no mbaadina, mujarrada teddugol tasawuri mbaadingol ɗum, ana miijagol ɗum, annahu sayakunu, nde wonta e ahadal qadati, gooto e ardotooɓe, allazina ɓen, sayaftahuna, ɓe no uddita, zumarradata alkawni alhadra Misra. Ko ɗon ɓe saɓɓande zumurratan alkawni. Ko ɗon ɓe jammi ko alhadra, o ɗo nokku. Ko on ɗo ɓe wi ɗum ko Misra woni wiyete noon. Wa annahu sayakhudhu, wonde kanko mo fay wontude waaliyan, gouverneur jo alayha, e nden saare Misra. Wa yaqtatu li nafsihi daran fi safhi jabaliha al muqaddami. O inni wa yaqtatu, himo waɗa plan li nafsi, wonande hoore makko. Anndi ko ɗum woni ko wiyetee kon jooni, konti carte ni jooni, waɗa jooni konti lotis ni. Daran e galle fi safhi jabaliha, ka hoore fello ton, al muqaddami, toowungo. Al Qahira. Min jihati al junubu. Naam, fa hakaza. O inni fa tilka kulluha, ɗum ɗo fof umuuru ko fiyakuuji mustakinnatun, suuɗinooɗi fi damiril ghaybi, e nder birnagal. Ɗum ɗo suuɗno, la ya'lamuha, anndaa ɗum illa Allah, ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tun woni annooɗo. Ɗum hawri. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي وسلم. Mustaqinnatun. Ko wirninooɗe, suuɗinooɗe. Mustaqinna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمون لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. Allahu bajjo seniiɗo on o wi'i, qala fama khatbukum, annabi Ibrahima na yewde jooni hoɓɓe makko ɓen. On anndi o yidde hoɓɓe makko ɓen. Ɓe weltaniri mo Allah okke mo ɓiɗɗo marɗo gandal. Ɗum ko annabi Ishaq. Bassaruhu bi ghulamin alim. O kisiraaɗo kadi alimin. O anndi heɓe ɓiɗɗo heɓoowo gandal. O anndu ɗum taw hari oɗo ɓiɗɗo jibinaaka wonde o heɓoowo gandal. Ɓe noon sonnaajo makko neene Saaratu ɗon ɗen ɓe nani ɗum, maaki ɓe waɗi hit ɓe sonki. Ɓe wi ɓe bantiti, ɓen yimmiraawo dimaro ko hara ɓe ɓiɗɗo. Ɗum waɗay. Idan, jooni noon mo lanndaade jooni. Ɓaa ɓe innima wonde man nara ɓe yahude ka annabi Luutu ɗon anndi. Ka Ankabuutu ɗon o inni o no toon en Luutu dey hare no toon. Ko saare o Luutu no toon, men o ɓe ɗum anndi on toon. Nahnu na'lamu man fiha. Awa ino ɗon, ɓe inni menen men danday mo. E gonɗi mo ɓen. Kanko gonɗi mo men danday mo. Ko noon ɓeygu makko on ɗon daɗa toon. Annabi Ibrahima ɓe yettino mo ɗum kamɓe ɓee ɗoo ɓen hoɓɓe. Jooni noon, qaala o wi'i kanko on Ibrahima, fama khatbukum, ko ɗum fiyaake mooɗon, ayyuhal mursalun? Qaalu ɓe inni mo, kañum malaika ɓen jaabaade, inna menen ursilna ila qawmin mujrimin. En nulaama faade yimɓe jimorɓe geddi. Anndi daal malaika, wonaa worɓe, wonaa rewɓe. Kono wonde ko ɓe wowlini ko worɓe, wonde ko ɓe yewtiri ko rewɓe. Ko ndaari gaal on sikka ko worɓe, kono na. Nokku kadi qalat malaikatu, ɗum kadi kono na debbo na gorko. Qaalu ɓe inni, inna menen ursilna, men nulaama ila qawmin faade yimɓe mujrimina jimorɓe geddi. Linursila alayhim, fii yo men wurtu e maɓɓe, hijaratan kaaƴe min tinin defaaɗe ka ndenka jahannama, ɓen ɓe lettire. Sabu golle ko ɓe waɗi kon gooto adaaki ɓe ɗen ɗon golle bonɗe. Ɗum ko luutiyaagal. Tawa kamɓe haaju maɓɓe alaa e resugol debbo. Ko worɓe e worɓe kamɓe. Musawwamatan noon kadi ko maandinaaɗe ɗen kaaƴe hara ko maandinaaɗe inda rabbika ka joom ma, gooto be innde mo nde hewtata on no winndi e mayre, wata laawaade. Surotaako haa nde woɓɓondira e mayre. Lil musrifina, wonde ɓe fantinɓe geddi. On sey o wi'i, fa akhrajna, men yaltini, man kana, ɓe laatiɓe, fiha, ka saare to, minal mu'minina, immorde gonɗinɓe. Kono noon, fama wajadna, men tawaano, fiha, ka saare to, hayra bayti, ko wonaa suudu wooturu pet, minal muslimina, jeyaaɓe gonɗinɓe. Suudu wooturu no gonɗinɓe, jeyaaɓe e suudu makko noon kadi. Wa tarakna, min acci, fiha, ton ɗen, ayatan, maande, lillazina, wonande ɓen, yakhafuna, ɓe no hula, al azab al alima, lette musuɓe. Enen witore ɓaawo ɓen, anndi woni addu fil mudari, yakhafuna, ɓe no hula. Hat ila qiyamu sa'a. Kala huloowo ɗon, si taskori ɗon hannde kadi, hara waɗa sifa golle ko ɓe ɗo waɗaynoo ko. Fii henno tawa heɓu sifa golle, lette ko ɓe ɗo heɓunoo ko. Ɓaawo ɗon feƴƴi yo fii Muusa, o janti fii enɗan Muusa, iza arsalnaahu, nde min nulunoo mo kadi ila Fir'awna, faade ka Fir'awna, bi sultaani, wonde hujja mubini ɓannguɗo. Nulal, haray si on tiiɗi nulaama, haray ma wonde e hujja ko anndoto wonde manne alaa ko nulaaɗo. Si na ɗum innugol ko mi nulaaɗo, metta fi say hujja alaa. Kono o inne ko faano wonde teddungal. O anndi. Ko mun faalaaki teddungal. Alaa faalaaki teddungal. Jooni si a lannditaake dalil. Ko wolla o, a wolay ko wolla o. Tawi dalil lannditaake. Wano wi'no noon Ibnu Mubarak. Si na woni dalilaaji kala woleno ko faala. Ɗum ne ko mi huunde kaari, ko mi huunde kaari. Fatawalla, o huttidi bi ruknihi, konu makko. Wa qala sahirun aw majnun. Firawna inni o ko mbileejo ni maa ko feetuɗo, ko goɗɗi ɗi piiji ɗiɗi. Rukuni no ƴetta doole, no ƴetta konu. Ɗum anndi Annabi Lut no jeyaa e ko wi'uno so marno gorol marngol doole, o yahayno o yeeto ɓen ɓe haɓa, ɓe waɗa ɓe o luutiyaagal. Ɗon holli ko konu marɓe forcé. Kono fawta walla o holli laamu ngu ɓaamo won, mo jogii yimɓe ɓen fof. Jawle o yimɓe o ko kanko woni fewjude kañum Firawna. O hujjude ɓee ɗoo, qaala inni sahirun, o ko mbeleejo ni, o majnun maa ko feetuɗo. Goɗɗi ɗi piiji ɗi. Ay ko naɓiri ɗon ka. Jooni noon, hatta laana kala neɗɗo inno kaari mara haqqille ma kaari no boni. O ndaare taw si ono anndi bonɗo, ma o si ono anndi marɗo haqqille. Si woɓɓe goo, si tawi woni wona faale ma on, wona faale maɓɓe on ɗa yaarde an, ɓe jaɓata, ɓe bonna en de ko on tigi nde. Faale an kam, ko mo hulta Firawna, Firawna inni mo hultana Muusa, e Annabi Haarun tokka ɓe bonnu leydi ndi ka. Sabu Allah ɗum tigi, ɗum woni tam Muusa Haaruna bonnu ndi leydi. Ɗaare. Allah daali, fa akhadnahu, men nangi mo, wa junudahu, kon ko koneeli makko ɗi. Fa nabadnahu, men bugi ɓe fil yammi. Ka maayo, o kanko mulimun, tawi mo waɗi ko felirte. Kañum Fir'aun, o yeddi Allah, ɓuri towde e geddi. Jeyaɗi, ana rabbukumul a'la. E ko wayno nde, wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Ɗiɗo piiji ɗiɗi. Ɗum Allah daali, akhadnahu bi kalimatin, akhadahu kalimatil akhiratal ula. O nanngiraɗo ɗum konngol ɗiɗi, o hakkunde konngol ɗiɗi ɓe inni, ko duuɓi 40 hakkunde majji. Ko ko waɗi fof golle. Ko ɗum waɗi konngol ko huunde hulɓiniinde. Sigi Allah no anndi pelle kefero mara waɗa e golleeji ɗi. Kanko huunde kanko kala ɓe waɗi mo o golley. Kono noon o wiyaano ko o golliri kon, kono kanko ko o nanngira ko konngol aranol ngol e sakkitorol ngol. Ngol sakkitorol ɗo aranol ngol o nanngira. Ana rabbukumul a'la. Wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Ko min Allah mo ɓurɗo towde, ko mi anndaa, ko mi anndanaa o reweteeɗo sinaa min, ko ɗiɗo kiɗo ko nanngira. Ko ɗum waɗi ɗenngal, ko hunnduko ko hannde ko. Ka henndaaki, ka henndaaki ko fewndo gasatano. Ko ukkete ka ƴawata. Ayi. Ko haala no hulɓini haa ko masiiba sonti, ko subaka no wolina. Ɓaatirde ɗen fof si bonni, hunnduko maa ko no waawi moƴƴinde. Kono noon si tawi woni ko hunnduko maa ko bonnirɗaa an, hara ko hunnduko goɗɗo goo moƴƴinta, naa kon ɗon. A gayni wowlude. Kono no waawata mo regilde ko hunnduko ko bonni kon. Ko goɗɗo goo arata. A yaaɓa noon goɗɗo tewo ma, battuɗaa goɗɗo, ma ɗum. Ɗum fof hunnduko maa kon jeeje haa manno. Accere sabu Allah, accere tan sabu Allah. Naam. Fa nabaznahum, men bugi ɓe, fil yammi, ka maayo, wa huwa kanko Fir'auna mulimun, mo addi ko felirte, sabu ko yeddi ko Allah geddi mawɗi ɗi, wa fi Aadin, ɗum feƴƴi. O wi kadi waɗino fewndo Aadinkooɓe ɓen, Nabi Huudu, is arsalna, nde men nulno alayhim maɓɓe arriha, men wurti e maɓɓe henndu, al aqima, ndimaru. Henndu sattundu rifugol, tawata yurmeende o alaa e mayru. Ma tazaru, nde accata, min shay'in, hay e huunde, atat alayhi, ko nde rewi e mum, illa ja'alathu, ko e nandu waɗay ɗum, karramima, no ndondi ruuyay. Wa fi Samuda, e Samudankoɓe kadi, iz qila lahum, nde ɓe nanooɓe, tamatta'u, dakimite, hatta hinin, haa sanga laaje mun ɗon hewti. Laaje dumunde halko ngo hewti, o ɓatay ɓe haɓidi e annabaajo maɓɓe. Nulaaɗo maɓɓe on ko annabi Salih, ɓe tawno ɓe ƴettani mo ahadi, ɓe firti ahadi ni. Kamɓe ngeloba si yaltaali ɗo, fetere ɗo, ɓe jaɓataama bonde. So ma tun mo ngeloba yalta ɗon ɗen, ma seede ko nulaaɗo Allah, ɓe jaɓa ko ɗum. Kanko no mande woni sattina Allah, o waɗi, o tori Allah subhanahu wa ta'ala, o ɓeyno juuli darɗe ɗiɗi. Ala kulli ndo, mba yalti ko ɓe wi'i ɗon tigi. Sibo kadi mbaadi no ɓe faalno no ɓanndu wa'u, mba wa'i no. E noon sarti no waɗa on sarti wonde mana de tawi, a tawi ndiyan ɗuuɗaaki maɓɓe ɗo ko nokku gooto ɓe ƴoogayno. O awa haray de mba ko marmba wonkinni ko yara o mba ndiyan. Mo yara. Ɗum kono jooni ñande mba yahta onon taw yaara kon. Ñande onon noon kadi ƴoogoy toon ka jaangol ɗon ka ɓunndu ɗon, kamɓe mba yahata toon. Haray de ko yimɓe ɓen tooñino mum ɗo, na mum toon tooñi yimɓe ɓen. Ɗum no hawnaaki, no hawni ka. Bon, kamɓe mba yahata, mba yahata toon. Kono e haa on tuma nde ɓurɓe malkiseeje maɓɓe ɗen ɓe, ɗum ko mone. Ko daaɓe ɓen kadi ko gelle tan ko ƴooge fewde fala ɗen. Ɗum mettiti on tigi. Mum tew kun alaa wonana. E min ko ɓuraaɗo malkiseeje maɓɓe on. Kono ɗum ɗon zaman, ne, Uddaare bun Salif. Ɓe yeetima o yaro, tawa o soppa mba. O habbitima tan o soppi mba. Soppi mba, ɓe foti ko ɓe haalde kon tos. Jooni noon, fa ataw, ɓe towniti an amri rabbi, ngam yamiroore Joomi maɓɓe nden. Annojo maɓɓe yettinooɓe kon yo ɓe waɗu, ɓe sali. Fa akhazathum, nangi ɓe, as-sa'iqatu, haacaango. Lette, on tawi kamɓe yanzuruna, heɓe ndaara. Hari ɓe ɗaanaaki ɗo, heɓe ndaara. Kono ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawwaha." Allah fon wancini maɓɓe, Joomi maɓɓe wancini maɓɓe hen ɗum lette ɗen o fonni ɓe. Wonnooɓe ga saare o lette yahooɓe toon fof, ɓaa fof no kellude ama mbo warete hannde. Ɓe anndi, ɓe weltori hari. Ɗum waɗi si a gollori, weltugo ko goɗɗo gollata. Tawde ko moƴƴi woni gollude, si naa ɗum tun, so ko bone on ko woni ngol weltorɗaa ɗum, haa heɓe toon geɓal. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala no ɓen toon, ne warɓe mamen, e ɓe ka o fonni ka lette ɗen. On ɗum no ari e binndi, o no jeyaa e ɓuraaɓe huɗeede, mofteeji aranuɗi o warnooɗo, mban ɗon ngelooba, Annabi Salih. Jeyaa ɓuri huɗeede e mofte aranɗe. Bon. Naam. Fa mastata'u, ɓe hattanaano min qiyamin daragol. Walla hoore maɓɓe darto. Fa ɓe ari, ɓe waano defandaade. Wa ma kanu, ɓe laataaki muntasirina, wallindirɓe. Inna jooni, enen kadi waɗen huunde kaari. Ɗum naa ko Allah iwri woni. Si iwri ko Allah waawata dartaade. Wa qawma Nuuhin, ɗum ɗo adii fof. Yimɓe Annabi Luut ɓen kadi, yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, min qablu ko atti. Yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, min qablu, ay ɓe toode ko atti. Ko ko feƴƴi ɗo fof. Innahum, kamɓe, kaanu, ɓe laatino qawman yimɓe, fasiqiina, ɓe kadi ko fasiki. Ɓe fasiki ko yahɓe ɗoftaare. Wa samaa, asama on, banaynaaha, min mahi asama on. Mayri min ɗum bi aydin, karamokooɓe heewɓe ɓen, ɓe wi'i bi aydin ko cembe, doole. Wa inna min la musi'una, ko min taaganaaɓe, min hattani waɗugol kala ko min faala. On anndi no woodi ka simoto saare to ka o janti, fii Annabi Ibrahima, e Annabi Ishaqa, an ko fuɗɗude wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa. Haa ko e non ɗen, e non zu aydin, ko jomol marɓe cembe ka doole, ka diina. Ko marɓe doole ka diina. Ɗo na juuɗe de, ɓen marɓe doole. Allah daali, "Wa inna min la musi'una," ko min taaganaaɓe, min hattani waɗde kala ko min faala. Wal arda, leydi ndin, farasnaha, min weƴƴiti ndi, fa ni'mal mahiduna. Moƴƴi weƴƴituɓe ɓen. Kon ɓe weƴƴiti ɗum. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni mantude jaati mum. Wa min kulli shay'in, kala huunde, khalaqna, min tagi, zawjayni, nooneeji ɗiɗi. Fii hen ɗum, la'allakum tazakkaruna, yama yo majjuto. Bi ma'ana, as-samawatu wal ard. Ko jeli noon, leydi e kammu ko ɗiɗi kam. Al-laylu wan nahar, ɗiɗi. Ash-shamsu wal qamar, ɗiɗi. Jooni noon, ar-rajulu wal mar'a. Kafe kala huunde nden waɗi piiji ɗiɗi ɗiɗi. Aljannatu wan naar. Assaqa'u wa sa'ada. Assaqa'u malkiseede, wa sa'ada maloore. Aljannatu wan naar. Safe zawjayni. Ɗum woni, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tazakkarun. O inni, fa firru ila Allahi. Fa firru, dogee lette Allah ɗen, yahon e yurmeende makko nden. Ko ɗum waɗi no sallama on, o si sattinooɓe fiyaake, hein? Ɓe sali ko toon ɓe juula. Ɗon hara yahi e Allah. Kanko kadi, so heɓi jooni ko, yani, iza hazabahu amrun, ifza ila salat. O yakkata yo juula. Fa firru, ɓe dogal, fa firru ila Allahi. Ko ɗum woni dogee lette Allah ɗen, yahon e yurmeende Allah nden. Ko ɗum, dogon ko Allah haɗi on kon, yahon e ko o yamiri on. Inni lakum, min dey, wonande on, minhu e makko, nazirun, ko mi waajotooɗo, mubinun, ɓanginooɗo waaju. Mo tawata mi wowlata ko mo nanay. Wonaa wowlangol haala ko nanata. Jibo keddu wowla. Bilisani mubin. Wala taj'alu, wota waɗu ma Allah wonde Allah ilahan akhara, reweteeɗo goo. Inni no min lakum, wonande on minhu, immorde Allah, nazirun, ko mi waajotooɗo, mubinun, ɓanginɗo, ɓanginoowo waaju kadi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. E weltanike Allah subhanahu wa ta'ala nenanɗo en tawegol ɗi jondeji ɗo. En jarni ɓe karmokoɓe men wonɓe e jannude en toranike ɓe Allah, Allah windan ɓe ɗum ka mandakke moƴƴo, waɗana ɓe joddi aljanna. Enen kadi wonɓe janngude, wonɓe heɗaade fof, en torki Allah, Allah faami en ko wonɗen e janngude kon, e ko wonɗen e heɗaade kon, newnana en gollitirgol. Hay darsuuji hanndeeji ɗin ko ɗo woni ko ɗi dari. En fuɗɗitoto goɗɗi goo kadi janngo, inchallahu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik.